puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo korsuɗo cuɓaɗo nelaɗo e men jettindo nelal mum haydara mankani en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni wodede men e o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗal yurmede feere feeña e windere so buuɗal yurmede feeri feeñjey ɓattake bindaɗo gandal moni kala somta naftoro ɓatake mo amde 16 seeto hitande ujunnaji ɗiɗi 18 ɓiɓɓe fulɓe tabitɓe e ɓoggi karalleje ngam ferde laabi pine ɓamtare ɓatake men hande faati koye nimsa so tawi mi nimsi baba janginanimi waɗimi koye gaynaka so tawi mi nimsi baba janginanimi waɗimi koye awo so tawi mi nimsi baba janginanimi waɗimi koye ndema so tawi mi nimsi baba janginanimi waɗimi koye gueɗe goɗɗe musidɓe tedduɓe diine l'islam nde ari koye annabi men mo jami kise goni tugganma tan hitande ha yettanima 50 ndungu jangde diine ala qur'ana ala hadis ala duuɓi 50 jibrilu yette annabi men mo jami kise goni wimo jangu holko jangete inde geno gande geno ko adine ndeweten geno duuɓi 50 annabi mo jami kise goni natiri jangde sahabaɓe makko kanko annabi o mo jami kise goni kamɓe kala ɓe jangguiri ko mangu nde tawno ko nden tigui qur'ana jippina e mabɓe jewte annabi sallallahu alayhi wa sallam naate ɓerɗe mabɓe winda woni hadis ɓe dañi tugnorgal e jikkuji annabi o mo jami kise goni so tawi hande goto min dañi duuɓi 30 walla duuɓi 50 woyi hami mi nimsi baba janginanimi école mi nimsi mi wawa windude ni pular ni français ni anglais ni arabe ni goɗɗum e goɗɗum mi nimsi mi nanata ɗemɗe mi nimsi mi wawa juldude mi nimsi mi wawa tahiyorɗi mi nimsi mi wawa hay fatiha celluɗo so ene gonɗi ema nimsi ma janga nde tawno annabaɓe hewɓe hen jangguiri ko mango Allah subhanahu wa ta'ala newnani en gandal tuma nde ngal sattuno duuɓe ekkitali ñamata ko lacciri caynadi mbalata koye ndondi duɗal ñallata ko feƴƴude leɗɗe ma mbarña aɗa jogui wutte goto kakki tun wuɗo luɓɗo aɗa warñi jamma e ñalawma a fofata lakkitare a foftani fittanduma jamma e ñalawma ne tampi aɗa ɗabba gandal duuɓe kitale e tampere e caɗele e heege e ñaw
Allah newnani en oɗo sahaa mo gonɗen gande kala newima an o nimsuɗo a yalti gendi baba a fayi gendije janane ngam ɗaɓɓoyde jawdi aduna saabu mbiɗa ka suusa basal a yiɗa basal a huuli basal mbiɗa dimo jeeya basal jaaɗa ɗaɓɓoyde ngaalu aduna ɗon ɗo ɗabbata ngaalu ɗo aɗa jogii golle ma e ngar gollorgal kala lewru aɗa yoɓe ngaalu ma a waɗi peeje peccorɗe ha addi joom suudu ma a jibini toon ɓesngu ma duttiɗa mbiɗa a nimsi saabu bamma jangguinanima a nimsi saabu a jangguinaka hay ɗamgal gotal oɗo saaha mo gonɗa aɗa yara duuɓi capantati duuɓi capannayyi duuɓi capanɗe joyyi duuɓi capanɗe jeegom ha jeeɗiɗi nde tawno gandal ko gila ne jibineɗa ha ñande mayiɗa Allah ne sohli e ma ya dabbo gandal an musidɗo tedduɗo ko an kaldanmi aɗa liggo heure jeetati aɗa liggo heure jeegom aɗa liggo heure jeeɗiɗi won hen liggo heure joyyi Allah ene andi won hen liggoro jamma won hen liggoro ñalawma moni kala ne totta no wawiri ene foti liggorade kono sikki ala ene jogui haqqe mum ha timmi mo foti foftade nanna jungoye poos jaaha nokkuji jangguirɗi ne gooti taw ko mawɓe jangata ɗon joɓa koppareje maɗa janga ɗemgal ngal jiɗɗa janga defte ɗe jiɗɗa nawda hen gollal ma telƴinta galle ma hakkude ma e joom suudu ma hakkude ma e sukaɓe ma so tawi ene laaɓi ka nimsuɗo sukkungal ɗo hen demal nimsama ma e joni joni ano musidɗo tedduɗo neɗɗo hande kalɗo wawi wonde ene wawi janggude dinguire ne goodi ene jogui hiiroɓe hen jamma ñalawma taw mbawa fatiha ne jogui ñalloɓe hen jamma ñalawma taw mbawa ya tahiya ene jogui weetoɓe hen jamma ñalawma taw mbawa hay cuɓi hinali ene jogui kadi wonɓe hen jamma ñalawma mbawa windude ni pular ni français ni anglais ni arabe ko nana tan e dinguire taw ko audioji e goɗɗum won hen nana jooɗe galleji woni hen nana goni kirɗeli yoga hen nana goni tufɗe ɓeɓe boyli ɓeɓe orude ɓeɓe oɗirde e taw moni kala yitaki hoore mi yo aduna nde tawno Allah wi ko iqra jange son jangi nafa on hande o gueno newni a dañi temeɗiɗi a soodi connexion tinno suɓo dente kala cuɓuɗa dental ngal hewani vidéo ngaji ngal ala photoje ngal ala jam mbalɗon jam ñalɗon jam kirɗon ko ala dalil ala nafoore ɓamtata neɗɗo o cuɓuɗa ɗo waɗi jangde janga nafma nde tawno annabi sallallahu alayhi wa sallam wi jango kala gandal nafma ma naftore an o hen neɗɗo jiɗɗo naftorade ma heedane bange ma wawano windude mbawa windude bange goɗɗo mo lorotonoɗa aɗa yahaɗa ƴeewoya yimɓe yo paabe oɗo bange cukkangal demal wona an neɗɗo wonɗo keedanɗa hoorema e gurdam aduna sa nimsi baba jangguinanima a iwi gendi ndi gonɗa ndi arte gendima a tawi sukaɓe ne pelpel tay wuuro ko famɗi ko kala wonko woni poos maɗa ala hen cukalel ngel powntata ha keeɓa haqqille mum nawa ɗum janggoya tayoragal walla duttina ɗum e cuuɗi janguirɗi walla nawa ɗum janggoya maçoŋagal walla guitta ɗum ɗo woni ɗo mbatta ɗum neɗɗo mbaɗa andi a nimsani nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala wi ko ballodiri e deftere makko teddude kala kilniɗo galle mum tan min mi mahab mi resat mi daña galleji mi daña otoji mi wondi Allah ni heeɗi ko kalanmi musidɓe tedduɓe oɗon keeɗi ko kalanmi ko kala mo hilni galle mum tan dañat nde tawno hollum ɓayde ko galle ma tan kilniɗa ko jiɗɗa ko a waɗat so jiɗɗa tan ko mahade a waɗat saɗani mahade saɗani moni kala wawi mata sa wakkilima naate dorumaji
a fi ujunnaje temedere tufere ɓakkere a sumtide tan a mahat sa mahi a gayni hay soko sakuji sappo sima a laltoto gonɗo e terrage o ɓuranima haydara mbiɗa ko ciment o wi ko ciment o wi ko ciment mbiɗa ko ciment o wi ko terrage mbiɗa ko terrage ko terɗo ka terɗo ko mahaɗo ka mahaɗo ko heddi ko kongo e fiitade becce yahata lakara saabu sa dañi duuɓi 50 a fiɓani wurtude e nden huɓere duuɓi 50 ka mayowo tan e nder leydi narta wona dow leydi ɗum noon so tawi a iwi gendi ndi gonɗa so Europe so Amérique so Asie so Afrique so Orient ɗo mbawɗa wonde kala a arte wuuro maɗa tinno laar sukaɓe yahoɓe beddaji mbasa wiide ɓi kaari o ne bonnedi ɓi kaari o ne haaki giwa hen an ganda alamo ne haaki alamo ne haaki alamo ne haaki heewi hoccuɓe jaseje coppodire annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha mbari julɓe on saaha darinoɓe ene kaɓo yo diine l'islam daro à la fin battindi ko hetande julɓe batti habde hefreɓe heddiɓe on so winama ko bonɗonedi ɗoŋama ruŋama mbete ma won diiniyenke ha saka wo darno diine ala wodata heewi winduɓe hande defte eɗen naftoro defte ɗe eɗen naftoro konngudi mabɓe ɓe gonno ko yimɓe sattuɓe ƴagguɓe warannoɓe yimɓe kono noon nde Allah subhanahu wa taala memi ɓerɗe ɗe kono kadi ɓen ɓe gondi ɓe memi ɓerɗe ɗe ɓerɗe garte mabɓe ne wuya moni kala yiiti hoore mum saabu annabi o sallallah alayhi wa sallam nde aba jahali yeehi yaade kawmum jamma kirɗo niɓɓo yindire annabi sallallah alayhi wa sallam jaɓi ɗon Allah wonnomo andi aba jahali ɓernde nde ne mawni annabi o sallah sallam wi kala naɗɗo galle aba jahali hoolima so tawi eɗen jaaha fatuhu makkatul mukarrama woni uddital makka ɗo Allah wino isa jaa nasrullah ɗum noon musidɓe tedduɓe annene sa iwi gendini gonɗa a arte galle ma woto hiilno woto heelno tan jasiñeruji e mbasiñeruji cakkay caka yela aɗa fawdira aɗa lemmini tene ka ɗaccowo tene kadi aɗa hiilni barrade ma maaro ma e neban ma sukara ma e kuura ma aɗa maha ko gasata aɗa fonda ka timminta ha batteɗa fondede an lelɗa e qabri ma ɗacca pop ɗum noon leegal ma nan ɗon hoddiɓe ma nan ɗon ɓiɓɓe bam ma nan ɗon ɓiɓɓe kawma en nan ɗon yurnoɓe laarɓe ƴeewa hen ɓurɗo ngelde so tawi a ƴeewi o poɗɗa ko walludemo o rutto e école wallumo o rutto e école so tawi o poɗɗa ko walludemo o jangga métier wallumo yoɓanmo o jangga métier hay sa ittanmo e gendi makko nawamo wuuro wongo o janggoya ma faabomo ma dañ ɗo kedanɗamo kaddi gurdam makko o yejjitta ko mbaɗanɗamo ko ɗum woni wiide mi nimsi komi jangginaka ko minne mboɗo jangguina kono woto mbiyen tan eɗen guitta suka men eɗen dokka ɓen sernaɓe almuɓe yahoɓe ne jangguinoya guure guure yoni ala hay an neɗɗo o ka jangguinowo sa ari wuuro moon a tawi sukaɓe ne mbeɗo a itti hen nayo a nawi ɗumen ceerno Mamadou Seck Diboli walla a nawi ɗum ceerno Lamine Tall walla nawni ɗum goɗɗo e goɗɗo ne gooti sa nawi toon sukaɓeɓe lewru kala aɗa to ujunnaji nayi aɗa waɗa hen an ko nimsuɗa ko a sukkingal demal saabu ɓeɗo sukaɓe kaddi gurdam maɓɓe ɓe jejjitta ko mbaɗanɗaɓe ko ɗum woni nimsude moni kala yo janggin moni kala yo hirjin moni kala yo dobo poos mum yaltina woɗɗo heedi ko ni kaɓortoɗen ko fate banggue human binnago kono so tawi en mbaɗi gandal caggal en mbaɗi jawdi yeeso maare yeeso ganden jawdi nafata en gandini déjà saabu en gandi so tawi wonti hande école aji men ko ɓuuri hen hewde ko woɗɓe garata en janggina so tawi wonti cuuɗi cafrirɗi men ko woɗɓe ne garata en cafra en so tawi wonti westen union aji men wariji men joniji meɗen centraji meɗen nokkuji goɗɗi e meɗen baɗaɗi e meɗen hay dadiɓe men police ji men gendarme men dognoɓe werlaji e men empranteɓe men pop kalata ko goɗɗum deke wona enen hayso enen en peeñani hen deke laaɓi en poti famde kam musidɓe tedduɓe ko gollaten ko pop ko ɓen jangguɓe garata naftoro il faut so tawi en mbi gandal ganden holko woni gandal mbete baajotoɗo ko gando neɗɗo moƴƴo joom jikku moƴƴo joom konnguɗi moƴƴi baajotoɗo ko gando nde tawno alamo ronki wajade
gandal e waajuni serti mi hippiti deftere geno mi wi ɗacce zina acce nguyka acce mawni kinare Allah yiɗa gonmi koye waajade on kono mi wiyata komi gando o wiyata ko baajotoɗo gandal ko ganduɗo hunde e nden hunde nde o andi o fera hen hunde rutto wona kene memo wona gandal yaltini gandal ɗo joni ɗo kalami ɗo mboɗo jogui noddirguellam wona min fewni wona an fewni an keɗotoɗo mi fewnani a fewnani eywa kanko on gando pewnuɗo noddirguel o fewni noddirguel ngel ha feewi gando goɗɗo pewnuɗo ko wiyete WhatsApp ko fewni ɗum ha feewi gando goɗɗo pewnuɗo ko wiyete weeyo woni internet ko fewni ɗum ha feewi waɗi hen satellite gando goɗɗo pewnuɗo ɓoggi ɗi o waɗi fibre optique ha fewni waɗe maaje kaɗɗe iwi Europe ari ga Afrique ga Senga Barijan huɓɓi gando goɗɗo pewnuɗo carte crédit o carte chimo fewni ha feewi garni coɗmi carte ngal mbanmi e téléphone mo coɗmi o mbanmi hen internet ay kamɓe fof ɓe gona neɗɗo goto fof gandal mum ko banggue mbanmi téléchargé WhatsApp ha are téléphone he mbaɗirmi ɗum numéro am wonande ɓen fewnuɓe chimo kemmi WhatsApp nanmi e groupe aji mboɗo haala mboɗo waajo o ko baajotoɗo ko jertinowo ko beltinowo ko kulɓinowo ko tindowo ko daarowo ko jimowo ko gamowo ɓe gona anduɓe goto fof ko beltinowo tan woni anduɓe ko fewnuɓe hunde ɓe dañi gandal ɓe pewni hunde heddiɓe ne naftoro ɗum woni ko wiyete gandal ɗum waɗi noon so eɗen kaala eɗen kewiide fulɓe ko anduɓe aha kay aɓe gandi waajade aɓe gandi haalde ay aɓe gandi waajade aɓe mbawi waajade mo jiiɗani fof ko bajjotoɗo mo jiiɗani fof kaalowo hadisaji hadis ko yewtere hadis an arab ko yewtere il faut kalnaniɓe pular hadis ko yewtere holno yewtere nde wayi yewtere hadis ko annabi sallah sallam joɗoto ne yewta ne yewtide sahaba mum ne yewta suddiɓe mum ɗum tongue winde wiye gurdam annabi sallah sallam ko sunna annabi sallah sallam wasimen ɗaɓɓoye gandal ha Chine toon téléphone aji pewnete toon auto ji pewnete toon montre aji pewnete jehen Chine mbawen fewnude gadden ayi hadis ko yewtere nden yewtere annabi sallah sallam nde ari ko ha naftoroɗen annabi sallah sallam so wi en andude kala hunde ɓuuri moƴƴude e majjude kala hunde ko ha ganden kala hunde beele mbawen fiide kala hunde sa anda kala hunde a fiyata kala hunde so tawi noon en kippiri deftere Allah en mbi Allah wi ɗacce riba Allah wi acce nguyka Allah wi acce zina Allah wi juule Allah wi mi fodani Allah wi mi sappanima an gonɗa koye waajade mi wiyatama gando a wona gando gonɗa koye waajade on waaju mo kaldata omo andi ko kalta ko omo andi saabu haalama ka tagatamo fewde saabu an ene gasata fewani ɗum noon musidɓe tedduɓe holko fewnata en ko dañde gandal ngal eɗen golla gollen gollinen katten e men ayi sen katti e men jikkuji men ɗi guite men ɗe ɗemɗe men ɗe mbasa bewande ko jananɓe ko saabu hande sen jii ɗannungal men ngal eɗen jogui kulhuli ɓe sukaɓe jibinɗen ɓe saabu eɗen gandi sukaɓe jibinɗen ɓe ko gonga ko sukaɓe men kono ɓe gona jikkuji men ɓe gona needi men ɓe gona faaro men ɓe gona tugnorgal men ɓe gona jewte men ɓe gona hadis men koɓe ɓen ɓe tawi ɓe ko ɓen woni yewtere mabɓe ko ɓen woni daroggal mabɓe ko ɓen woni tugnorgal mabɓe ko ɓen woni jikkuji mabɓe ndeke so tawi wayini ɓe ɓeydi ko ɓen enen ɓe ɓeydani ɓe ustu en ndeke noon so en jiiɗi ɓeydade en jiiɗi ɓamtade en jiiɗi feerde en jiiɗi feeñde en janggat gandal beele gandal ngal wonta gollal e ngal gollal gollinen ɓesguji men gollinen taariɓe men gollinen koye men mbasen wostede gonen wostotoɓe eɗen gosto woɗɓe beele ɓe jiiya en
kono so tawi en keɓani ɗon ken wosteteɓe woɗɓe ɓe jiya en ɗum waɗi noon hande jiyeten ko haalis jiyeten joni noon sen mbi o ko gando oɗo ko gando mo jogui gandal e nder gandal ngal o hutorto koko anduɓe pewni kanko wi ko gando ala ko fewne gandal he ala ko yaltine gandal he ngal gandal holɗo ngal heedi mboɗo jogui ngeloba nana Mauritanie mboɗomi Sénégal ene hawni ɗum noon musidɓe tedduɓe funtude hoore mum beele gona hunde ne weeli kono saɗa funta hoorema funtide hoorema ko gonata ko mbasa funtirde hoorema ka wonani neɗɗo yo saɗa funtirde hoore mum ko wonani tinnoɗen goto men kala ɗo heedi tinnoɗen gusten ngaalu e ɓerde men gusten jawdi aduna e jiiɗe men gusten bonnude jawdi yangeji men eɗen bonna jawɗele inɗeli men eɗen bonna jawɗele ayi zeruji men eɗen bonna jawɗele mawldaji men eɗen bonna jawɗele dayi'ul mal haram annabi sallah sallam wi bonnude jawdi ne harmi taw eɗen jogui ɗo poɗɗen wadde sukaɓe nani ne poti heblede daña heblo moƴƴo daña gandal jaltina hen fayidagal ay ko goto pop wawa naftude goto fof naftat ko ɗum woni noon ko fedde heblo sukaɓe Afrique yi wi bandiraɓe fulɓe hay goto wawa funtude hande neɗɗo o hay goto wawa ñamde halis neɗɗo laamu ne woodi justice ne woodi pop ne woodi kala ñamɗo jawdi neɗɗo koko sokete ɗum noon hande guittuɗo tan ujunnaji ɗi waɗe hunde o ɗum ko jawdi a ronki wadde hen temedere ujunere hay capanɗe ujunere neɗɗo meeɗa wadde hen ko heblo sukaɓe Afrique dari ko en meeɗay tan dari tan itti tan temedere ujunere ɓakkere waɗi hen ndeke eɗen gandi so tawi wiyama eɗen jiiɗi koye men eɗen jiiɗi diine eɗen jiiɗi gandal min mbiyami ken jiiɗa saabu eɗen maha galleji eɗen cooda galleji eɗen cooda wutteji eɗen parno eɗen ñaaƴa eɗen koonga eɗen mbaɗa koyngu goto men kala ɗo mantetake yiiɗa wadde ɗon haydara kono hande somi wontiɗo hen hande mantowo mboɗo yima inde mboɗo naata e jettoɗe mboɗo naata e guure mboɗo sifo mbadiji taw mboɗo fena noon mi wima ka joɗɗo jontaɗo taw wodani e maɗa mi wima ka ɓurɗo taw ka ɓuraɗo mi wima ka galo taw ka basɗo mi wima ka gando taw ka majjuɗo e nder ngal gandal musidɓe tedduɓe mi fiiruma konnguɗi belɗi hono no Imru'ul Qaysi fiiranno konnguɗi mum belɗi wonande sukaɓe rewɓe ha jomum lelo ɗum noon eɗen gandi ɗin konnguɗi ne gooti eɗen piire konnguɗi ha mayen mbarñen leloɗen kersen dofenen jawɗele nde tawno ko ɗum jiɗɗen kono so wiyama e ngare fedde heble sukaɓe Afrique nani holko yiiɗi fedde heble sukaɓe Afrique ko mahde galleji mahde cuuɗi waɗa hen ordinateur uji waɗa hen jangguinoɓe waɗa hen pop sukaɓe keble moni kala yiya hoore mum natten taccude keeri natten taccude keeri natten lumbade e maaje natten yaade e ceene natten maayoyde natten ɗaminade natten jowodirde natten fawdirde moni kala anda hande sa hocci téléphone maɗa anate luumo anate daral baali anate tufɗe ɗe anate nokkuji ɗi a huɓɓi téléphone maɗa kala mo pottuɗa ñoƴƴa téléphone ma mbiya jangganam fatiha a yiyat ɗon ko soofi kala mo pottuɗa mbiya ɗum jangganam fatiha a yiyat ɗon ko soofi kala mo pottuɗa mbiya ɗum haalnam farillaji salligui no poti a yiyat ɗon ko soofi kala mo pottuɗa a wi ɗum haalanam ɓiɓɓe annabi sallah sallam poti a yiyat ɗon ko soofi kala mo pottuɗa mbiɗa jangganam ɗo henna hay soko simore wotere e nder qur'anil karim gaga fatiha a yiyat ɗon ko soofi ndekke noon hande e nder Fuuta men ndi e nder ɓundu ndu e nder jolofo e nder Sine Saloum o e nder Welingara o ha to jawɓe to ha mayel Gambi ha Fallema to ha fayanma lappol palol dande ma e ngol rewogol ha fayanma Nioro ma Sina ha fayanma Bissau Guinée en ha fayanma Labe Dinguirayi natanma fayanma e nokkuji goɗɗi gara kalɗo limɗa fulɓe temedere hen capanɗe nayo e joyo ene janggui Qur'ana e Sariya kono ɓeɗo pop ɓe donki riwtude humam binnago holto caɗele ɗe goni ko jangga ko mbiyetene gonɗe walla gonɗani mbiyete ko ɗemɗe ɗe tan walla ala ko gollal ngal tan hol hen ko ñawete ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke funtiji ɗi keewi so eɗen punta koye men puntiren koye men ko gonɗen mbasen funtirde koye men ko en gonani
ɗum waɗi hande ñiŋore hooti hol toon moni kala nana laara moni kala nana sibto moni kala wonti escro eko waɗata ko ene escro ko yimɓe eko waɗata ko ne yiɗi tinede hen ne yiɗi yiyede hen ɗum noon so tawi ko noon duuɓi sunka en jahani ɗum waɗi fedde heble sukaɓe afrique udditi juuɗe mum ha yaaji ɓiɓɓe fulɓe gadde temedere ujunere pullo woni pop yaadu temedere ujunere min wi noon so tawi ay tottata hay goto sood jamɗe e sima min kalamaɗo joƴƴinta numéro ji amen téléphone ngaji fof min dokkiri hay goto jeeya ko ɓiɓɓe fulɓe kala jeeyi wiya ko heblo sukaɓe afrique so darima ma naftu en ma naftu ɓesguji men ko codol kono elle ma wi en jiiɗa codol elle ma wi en jiiɗa ɓamtare so ɓamtare ne haale moni kala yatire caggal kono hande so fijirde haalama walla tongoɗe dokkirama ko fate banggue rewɓe walla ko fate goɗɗum walla jewte belɗe mbaɗama moni kala ɗaɓɓa numéro joomum wona ɗum nawrane yeeso aɗa jogui nayyi sappo yeeyi hen naggue gadda mbiya jimmi ko yo école mahe aha kay aɗa jogui baali temedere yeeyi hen baali joyyi cakkoɗa mbiya jimmi ko yo human binnago riwte ngoɗo leñol aɗa jogui guertoɗe capanɗe joyyi guertogal yeeyi hen guertoɗe nogas mbiya min jinmi koyo human binnago iw holno annabi sallah sallam wadduno e sahaba mum oumaru aliyu ousmane aboubacry siddique jeeyi jawɗele men ha laaɓi coodi armeji mbaɗe diine allah dutti kadi nawi ƴiƴemeji men e sembeje warñede mumen ene kaɗa yo diine daro an gara aɗa jogui jawdi a haɓata ko yo human binnago iw aɗa wiya ka jiɗɗo diine ka jiɗɗo pulago gonɗani min wi gonɗani a gonɗinani a gonɗata teni a gonɗintaki a gonɗata min sar abdoullahi sar neɗɗo baɗno so mayi mi juulatamo saabu o wonani lawol peewal mi juulatamo ko majjere o woni neɗɗo ene foti andude gandal koye men woni enen gandal koye men sa rutini miijo e ma dañ gandal e ma holko woni gandal ko ma hen cuuɗinani mbaɗen hen sukaɓe keblen ɓe kala sifa yoɓe mbaw foof ɗum woni gandal ko enen goni gandal ko enen goni gandal koye men ko enen mbaɗata ha gandal dañe ɗum noon alay saago goto men kala yiya goɗɗo mbawen famde ko gonɗen e dow mum ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke so ɓatake buuɗal yurmede feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓatake men amde 16 setto ujune ɗiɗi 17 ko ɗo haaɗi wonno ko gandal ɓatake o ara e galle moni kala somta jangga yiya hen gonka aduna musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar kettoki malaki jaam yo jaam Allah ñalla nena